hélas baɗa sewi mi yiɗa wadde paɗe ɗe e dagol ngo ɗum tagi so wano way aɗan fofto an kay a yewama koy alhamdulillah machallah bisimilla jooɗ mbani jooɗ ha jooɗo mbiɗa sohlunoma seeɗa ko jaam jooɗo tan woni probléme min e Boubel komin waddunoɓe ɗo haɗa bonde noon haɗa bonde joni noon renndino aldi min ko portable makko min suurno ɗum e ɗum portable o nde waɗino kam suuɗi ƴettu pardon mbiɗa kono wadduɓe an suurno portable makko ou bien kono wadduɓe ha pare jettuɗa portable makko ala guilmi cuwa waddude non non paɗe balɗe fof mbiɗa wiyatno yo mumtu vidéo yam o joni noon ƴettumi portable o nde tawi portable o waɗi code mi wawata ittande hooram cuɗmi ɗum haade ko cali mumtude kam mbeɗa wawi min noon mi suudu ɗum min mbaddini hen mbaddin ha Dieynaba nde aroyto Dieynaba ari ɗo Dieynaba ni wonko tawani tawa harande ni eyyi so wonan Allah e Dieynaba ene wawi tawa ɗo mayɗo kecco so wonan Allah e Dieynaba noddi téléphone portable o sonné poosam aɗen kanko ko mbiyata ko tigres tan o ƴeewi tan o jikeyam tan wayno ɓullugel ni tan jikeyam tan ŋaaci kam tan wi tan ko ma ɗekkoyam ɗo ɗeɗɗi kam ɗo min Boubel nena annimi kadi Boubel no haaɗi kam wuurde min noon ko jiɗmi noon yo haalamo yo mumtu vidéo ha joni nan heddi hen yo mumtu vidéo o min ko ɗum sohlu par ce que min mi yiiɗa yande makko somi yane makko nde o ɗeɗɗi kam nde ko bettuɗo sabu mo ɗo joni woni kiile tere joni ko ɗeɗɗata kam omo fiyami fof o bettat kadi min wonko ƴewmi so mbeɗa andi ko debbo omo famɗi doole neɗɗo yannata mum tan hella ɗo ene wiya a wari neɗɗo tawno koko jokkito ɓi ko gacci gañmi tan kono wona kay Boubel meeɗa wawdemi min debbo ga debbo meeɗa wawdemi ko noon koye makko no fuɗɗi debbo koye makko fuɗɗi noon ko jiɗɗo noon kalnamo gonga neɗɗo hoto toñata wona andi wawi neɗɗo tan aɗa waɗa ɗum dawol guese ɗum wona ko feewi Allah yiiɗa toñange somi nani haala ka jettude portable Boubel mofta ɗum omo yiilo ɗum o yiitani Dieynaba ari nodde téléphone o sone poos ma mi ɗum kay kaw ko an tooñi vidéo am ngol noon eyi vidéo o d' accord mais jettude portable janano cuuɗa ɗum ɗum kay ko an tooñi diɗuɓel o ɗum kadi rokkata droit Dieynaba no wiyete kadi Boubel ha komo film ma pour min o wittani vidéo ha joni o wittani vidéo ha ɗo joni wawa wonde ha joni omoni mofti vidéo ha joni vidéo o nan ɗon kadi o ñande omo mbeɗani momoni o vidéo koko min gañmi ko saro sako sirram ande min ko ɗum gañmi sinno moftani tan saha fof mo ƴewre mo weltoro par ce que min woni cheyɗade makko sino ɗum ɗo tan min ɗum musata kam sabu ko min kanko min woni cheyɗade makko ko min waɗatamo yengel min dillintumo kadi komo haarata oɗo Boubel woni Boubel yalti Dieynaba noon to woni Dieynaba nan nder salda omo nder salda o naati nder salda ok so arti ma wiytu vidéo mbar on mbaddani ɗo mbar on mbaddani ɗo omo ɗeɓi warde ɓe mbiya mbera on mbaddani ɗo mbera o min noon ɗum no haali kam kaw la fois passé aussi kadi tawmami mbiya Boubel koko fima annene mane debbo watti fiide gorko annen ko bette ko andude hen tan par ce que oɗo wona oɗo won mbimo mi ɓooyi haalade mo mbimi o wona gorko wona debbo so min o ŋaccata kanko min muskamo o ŋaccata haɗa ala ŋaccude haɗa ko goɓɓe mboɗo wawi ñagadema hunde dokka kam haalmi ƴeew mi haalmi ƴeew
jinmi ko goppa buubel goppa habdude makko non laisse-moi terminer tan kaw ayi gorko ɓe mbi so fowru yawi mbarodi ko yaadu mum woni ko feewani n'est ce pas ɗum ɗo fof sa jeewi ko an addani ɗum hoorema par ce que a ari e galle o hay goto haɗanima ɗo ñamde hay goto haɗanima ɗo yarde kala ko jiɗɗa ko hen min dogata jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ɗum ko hay goto forçanima ya woor donc oɗo caɗele fof ko an addani ɗum hoorema mais ça veut pas dire aussi kadi ko min goppat buubiyel kadi na yana e dow ma kono annene aussi kadi il faut jogoɗa il faut ngo je sais pas ko wati mi fotani wiidemo noon par ce que ka jinnaɗo mais il faut que darɗa darde gorko aussi par ce que darde ma oɗo wona darde bon no pamirta il faut ƴeewa darde ma il faut avoir les deux pieds sur terre la tête sur les épaules ko tubago wi noon a faami ka gorko wonko ganduɗa heƴani e gorko wonko ganduɗa heƴani e debbo gorko yo wat gueɗe gorko gueɗe worɓe debbo yo wat gueɗe rewɓe faami no mbirumami ni vidéo so arti inchallahu rabbi mo ittu ɗum e yeeso ɓuriide jaam gasi c'est que ko bone o min hundi ko ala ko mbawami ɗum a dawri wiya ɗeɗɗugol ngol mi yartima ndiyam o ɗeɗɗuɗen ha jarmi ndiyam a yari ndiyam ɗum ɓuuri fof tiɗde wona haala mo horo ɗeɗɗat kam basi ala jeyran mbiɗa amone salo omo nder salo wona cewba wona noon so wiyatna ndiwa tan ñakloɗa yimɓe ɗeɗɗo tan andi kanko yimɓe anda o waɗa formation ko cewɗi mbaɗimi for ɗeɗɗo tan ŋaccude ha an kam holko kewi ɗo franchement mi tampi ko woni probléme o par ce que ko duko jamma duko ñalawma probléme aji joni mi hersini yaltude ko on par ce que wonko ganduɗa ko hakke oɗo ko haranmo ko holɗum ko kanko e buubel tawmi ɗo ɓe jooɗi min kay mbimi ko alhamdulillah taw mi tawi buubel e kawam no joddi jaam arti ndekete buubel koko wi tep ɗo wi kawam ko wujji téléphone makko mbimi buubel oɗo wi noon par ce que peut être ne wawi saama walla pawaɗo ganduɗa jejjita o wi kam no kawma wujji mbimi wadɗa ok joni fatmi nodda noddumi téléphone tan téléphone na sona e caaya kaw nder caaya kaw min mi nacca ƴew mi hersu billahi mi hersu mawɗo no waɗa ni ɓe goni ɗon kadi ɓe mbarodiri buubel aɗa andi jikku makko kanko no ruttinta avance o ñahle dow mo ko ngatti mum tan ha ka wulli tan ko ha ronki wullude ɗum haawi kam ko haawi kam ko woni holɗum au fait gorko fiyenno ou bien soɓe tawi no gorko e debbo aɓe mbadda kay ɓe mbiyatno nde jamano wonno jamanu nde ɓe mbiyata ko an woppu oɗo ko debbo o yurmomo mais hakkude kawma e buubel ɓe mbiyata buubel yurmo oɗo ko yurmomo min de komi najjo franchement par ce que wadde noon wayi ñamde mi non meeɗa andude ñamde o way kono cewgu ni cewgu o way kono holto woni cewgu kanko buubel omon ɗo mi namdi moom o wi ko jaltuɗo min komi kutiɗoɓe ha mi darani ndomi goni ɓe gonani par ce que tellement que mbeɗe tampi mbeɗe hutiɓe yo Allah yaafomi a wawa wonde e galle tan ñini foof ceernde kono ni fewani goppaɓe to an gara ala no heeɗo tan heeɗo mi natti wawde ɗum heeɗo tan wonno mbaɗirta ɓe cikkata wala ken natti yidde ɓe gona ɗo henna ɗum c'est vrai koɓe mbaɗata ko no hamni seeɗa par ce que jomumen horata jomumen juulata toppitta waktuji mum kawma nani à chaque fois mi findinanmo fajiri kono somi finni o wi kam eyyi mboɗo mi ummo mi teskat ha mboɗo dawa o ummotako donc mais ɗum foof neɗɗo kala ko waɗi artat tan koye muɗum koɓe hobbe kadi koɗo kadi no weeɓi muñande in muñi ha korka ka yettima 15 jours mi anda 20 jours mi anda jour uji ni mi natti par ce que min mi calculta jour uji mais hankkadi je sais kadi ko heddi hen ko natti hewde anani kanko won ɗon omo haala kanko villageois mais kala ko wawi hen wonde tan muñ continue muñde jalta aɗa fijje e mabɓe aɗa jaldude e mabɓe mbasa nang no tawirmami ni welani
non welani franchement mi yiɗa tikkande ɓe kono noɓe mbaɗata ni kadi ɓurti trop c'est trop ɓurti no feewi han kalden gonga te min mi haalani ɗum sah an to gummiɗa aɗa wayno jarete 18 ans han to gummi so wona yaade liggey de gummi mi meeɗa yaltirde liggey taw mboro ñanti non no ñantirɗa hande ni ɓurtu ƴeew paɗe ɗe holko woni hen ko woni hen a jilla joni so mbiɗa dawa mi borno comme no miskina Allah ni kala birtuɗomi oto yeeji Dieynaba liggeyam aussi kadi suis obligé mboɗo haalde yimɓe ɓe alay saago somin gaare mata ala kono wona mbayanno boy jibinaɗo hande ni sukaɓe hande ɓe tan no mbaɗir féroce ni an hecci hanki holko mbadda les ration ma hecci hanki o jaltuɗa ɗo mbiɗa ko tour paɗa goppa kam ɗo e galle o min aɗa andi min e ñantugal jiitu yumma e baba an aɗa andi ɗum min somi fini mi ñantaki ni mi rafete joni min woni miñirawel ma e nder ñantugal wof mi ñantotami joni mboɗo mi itta ɗum mi ittoyo ɗum min mi yeɓatama ni ɓerdam nde nana waɗi feer waɗi feer eyyi joni wof min waɗa relax par ce que ɓeɗo guere mabɓe il faut mi régla ɗum par ce que nana ɗum ok haalde mabɓe de annene aussi goppa ko pibata yeeso ma ngo ko mi tampu hare tan ne gasata hare kay ma gasa e arɗo mboɗo yewtuma noon arɗo jewten pat fof wona e yeeso ma n'est ce pas ɗum ɓuuri par ce que mboɗo wawi wiide mo woyi a yetti taw gumani villageois addoro saison min kam mi haali ha mi tampi mi haali ha donkumi andude holko kalanmi sabu onon diɗo fof onon diɗo fote yam kif kif onon diɗo fote yam kif kif an wonko musnoma buubel mbinoɗa ko woyi ko wiyannoma ko sa maayi ka cumeteɗo ka ɗum ɗon musnoma sababu nde wasde hoore kankoni kadi a yoftima a tawimo omo ñaama a filmimo o yiiɗa oɗon film han kadi gasi wonti 1 vidéo o min wimo yo supprime ɗum o wi omo supprime mbimomi yo fat nodduma ngara joɗɗa o supprime ɗum e yeeso ma par ce que je veux pas encore janggo e jaam haalaluji vidéo ji kadi na adda ɗo caɗele ha ko ɗon mbaɗɗa hen kadi gongol guila ni jippi mi wawa ɓortade mi wawa foftade par ce que allah e saago mi régla ko woni ɗo henna ko ha régla mi yiiɗa segde noon so ndenaki noon so boyi seeɗa mi seka et je veux pas cela Boubel ittu vidéo ƴeew no feewi wona yi ittuɗum e to heddato to sa il supprime vidéo o yahat stockage yaha e stockage nat ɗon adduma ni o on ni ok wona yi supprime nani ala e hakkille makko yo supprime hen holɗum hakkille makko yo supprime ɗum mi nanani yo efface ɗum e hakkille makko par ce que supprime portable kono supprimani hakkille ko noddirtoɗo on ko kaw village wona jinnoɗa ko vidéo waɗe supprimé eyyi kono kadi yo harmin haalde haala vidéo o supprime ɗum e hakkille makko ko wonno probléme ma ko vidéo o boccite makko yalta yaaha Fouta yimɓeɓe ne ganda ka horata vidéo o iwi ko heddi ko noon hakkille jomum jogui hakkille mum mi wawa wiidemo ɗum miijotoɗa oɗo miijo ɗum oɗo miijo ɗum annene noon sa resanama debbo wat feere tottira dépense kono wona aɗa resane debbo kadi duttoɗa tottiraɗa dépense yimɓe tottonma dépense debbo ma e ɗum ɗo fof wawa wonde
kaw aɗa yarlo aɗa yaafo min kam kersuɗo sappo min mi yiɗa arde e galle ma mbaɗa hoora ɗo mbaɗa addama wone heen e caɗeele non du tout kaw enen ken rimɓe ɓiɓɓe rimɓe jeeɗiɗo ko ƴiijam ndimago dogata e meɗen wonko heƴani men kono wone yimɓe ko mew goloriya gonɗo murtane o dogata e ɓalli maɓɓe e joni mi namdaki holko gonɗo mew hol yimɓe gonɗo jasɓe. lacciri eyyi joni gasi haala ka gasi yo jaam arta e galle o oɗon mbawi ɗum ha kaw ko reliya dogara men kam annen ko kafe touba dogara ma mais haala ka no wawi gasde ou pas kaw min ko an tan Gasi. min ko an tan ƴewmi heen an gasi tan joni eyyi joni haala ka gasi village gasi joni eyyi gasi yimo hoto ŋaccata mbimi so taw gasi ou gasani mi haldata e gujjo yo allah dorƴu gujjo yo allah wattu gujjo tamate farsi oɗo e kani salat yo allah leptu naafiga jaltin ɗum adda e mum an woni iblis o an mbiyo won aɗa haala ko wonani ma wonani ɓerde ma wonani haqqille ma an woni iblis o kullukum naafiga kala ɗo naafiga woni An kala ɗo gonɗo naafiga kala woni firawo fimis woni yo allah ne waɗ imoride yalterede an woni naafigue mais est ce que mboɗo wawi foftade joni eyyi mboɗo wawi foftade kadi so tawi ko debbo Village. yo allah waɗi kadi Village. règle ngol wona règle baɗɗo kaw dulor e est ce que mboɗo wawi nadde e nder kullukum naafiga yo règle mum taw ko debbo yo won règle baɗɗo dulor Yatamoo. règle baɗɗo dulor tawde woni muuseki metteki an no ellortomi noon ellortoɗa an ka gorko an wona gorko ani ka meni pose an wona gorko ɗum haaldata meni pose de vieille mais mboɗo Esquelette. kaw e vivant jafoɗa ba sek mimi yiɗa o haala hunde ɓoɗe ɗo ɗemngal kam oɓe jogui ɗemngal ɗiɗɗiɗi kanko wawi ɗiɗɗude minen mi wawi haalde so haali tan mi jafoto eyyi joni hay goto ala ɗo jiɗɗa ko haaldude e hoorema o pammi woyto neɗɗo naafi geeji ɓoli ko galle ma kadi galle ka min mi yalta